Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali mon kala pullo ɗo woni so pullo ardo ima jam wali ma bangi ziarne ola to dos mi seguidores wala bandiraɓe ha hande ko arde yewtande on affaire marque soppulo ardo bandiraɓe ko yettere Allah on gandi mi on toujours enen ɓaleɓe holko ɓuri en fof wadde retard so en ƴewtinima enen ala ko mbatten créé taw ko enen jeeyi toujours enen kam ko woɓɓe gokketen dole ɗemɗe janani jangeten boppen ko men ko bandiraɓe ino hawni no fewi toujours mine yaw neɗɗo ko ma goma hoorema so a fonkani ko gonɗa ko hombo fonkantama ɗum ay nde nyande mi yahi ɗo vraiment ko neɗɗo jiɗɗo soppulo ardo boy darani kam e ballal no fewi vraiment neɗɗo ala ko wawi yobdedal ko neɗɗo jiɗɗo soppulo ardo nde nyande mi yahi minen kala fi affaire marka o mana waggol créa fi marka o waɗani kam ni didel gore rek o yi kam yo hoko wonno mbimi o ko marka ɗum anti Nike anti Adidas en mbimi joni ngel didel gorel ngel ko hoko wi mbimi anda mbimi anane andi mo yo anda mbimi mboyi kam kono ndar hono neɗɗo fo yiɗi sodde marka taw ko Nike walla Adidas etc kono hoko ɗum firti donc ƴeewe rek ala fayda andi probléme men no enen ɓaleɓe ina hawni ko mbiyammi ko ɓay so a yi a woni julɓe safal ɓe cikka ko kamɓe ni julantani garɗa ɗo sikko ko ngolɗo lawol ndew affaire chrétien ɓe wodi waji goɗɗo ko mbo manti ruwande garɗo ɗo waɗani hay duuɓi ɗiɗi taw ji oto mbo donnata no debbo liggorako kay ko affaire misa rek ɗen ɗo geɗe rek o jokki donc fi mbawon famde manam kala to jaruɗa rek kamɓe ɓe cikkawo enen ko kamɓe mbaɗantani ko ɓay enen fayda ala ko godani en ko emen te kadi hay neɗɗo men waɗi créé algo a tawata en kontani ɗum firti ko en gokkani hay ko emen valeur pala en yo yoɓɓe gokku en valeur so a yiɗi okkede valeur an ɗum okkata hoorema d'abord valorisé goma ko gonɗa ko woɓɓe tawtama mi yani ɓe sinuwaɓe taw ko waɗaɗo docté ɓay ɗo ko éducation ɗo ombo jogoto kono taw ko mbo sinuwaɓe jibini ne'i mbo gokkimo éducation maɓɓe bandiraɓe mi yani a yita amɓe restaurant goɗɗo walla e tendaji goɗɗiɗi kono yawra donc hoko addi enen e mbawa gomde ko gonɗen hoko addi ɗum tawa enen ko mbiɗen ko haala tan haala holko nafata haalde tan a watta te hay sombe men waɗi han tawa e mbatta am considéré ƴeewe hay téléji ɗi to men koye film on deda ko tan ko wana ɗum chance en bandiraɓe e mbawa ya en goyten kadi ɓaleyago reedu moƴƴani donc mi yi on hare soppulo ardu nde ko ɗum kaɓantemin donc vraiment on calminama yo jaam yallu e men